Ko jikku hombo woni ka aduna ɗo, so tawi neɗɗo on o alaa jikku on, haray o timma. Si a yelanike mo non kadi yo heɓu mo, haray a huɗii mo. Ko honɗum woni on jikku? Musidɓe tedduɓe ɓen ndaarde Kissay ɗo, mi salminon no kala ko waawɗon tolorde. Musidɗo moɗon, banndiraawo moɗon Binta Ɗemngal Pullo, wondude e Ceerno Abdul Wahab Gadiko. Hannde aray mi ardi e lande yogaaje. Landal aranal ngal, si Pullo Fuuta wi'i neɗɗo hino wuddi, haray ko honɗum o faandi? Landal ɗimmal ngal, ko honɗum waɗi mummunteeji ɗin kanji ɗi yewtata? Landal tammal ngal, haray meɗen humpa fota ko seeɗa alaa e muɗum. Ko honɗum neɗɗanke maa ɗum jinna naatanta yiite so tawi no waɗi bonnere ka aduna? Landal hikkungal ngal ɗon, ko honɗum hatta aduna yona neɗɗo? Ngal ɗon non landal meɗen hatonjini yon fensitan men ngal. Haray landal hikkungal ngal ɗon ko ɗum woni landal sakkitoral ngal. Ko honɗum waɗi dambuɗe aljanna on ko dame jeetati? Dambuɗe yiite ngen ko dame jeɗɗi. Haray ko ɗum ɗo woni lande ɗe men ardi ɗen e mum, ka mo on Ceerno Abdul Wahab. Naam, naam. Haray si innama e neɗɗo ko guddo, haray ko honto Pullo Fuuta ƴetti kam haala? Nde wonno ndiyam, bani Adama hatonjini e ndiyam. So ari o tawi neɗɗo on keno mari ndiyam, haray himo ɗonɗa, o faalete yarugol. Si tawi noon hiɗan wuddi o yarata, so ɗan wuddi o yarata. Jooni noon marɗo jawdi, ma marɗo ko nafirte, so ƴetta o jonna yimɓe ɓen, so jonta yimɓe ɓen, hiɓe hatonjini e mu'um. Bon, ɓe haakitora, ɓe ƴettanta hoore maɓɓe, wona ɓe jattimo ma ɓe wujjimo. So o ƴettali o okki ɓe saka dago, ko ɗum ene kala no wuddi. Ça fait kono ndiyam annduɗa, wanɗo annduɗa ndiyam noon woni so tawi ɗan hiɗa ɗonɗa, ko ɗan ɗonɗa o, so tawi ɗan wuddi a waɗa, a wata ɗa yarda, ina kaari, kaari no wuddi. Naam, se ngal landal ma kadi ko honɗum hatta mummunteeji ɗin haala? Ko ɗum addi haa naftoren ɗi. So yiɗi ɗen hirsa ɗi, ko ɓay ɗi wowlata. Si tawino ɗi wowlayno, en yewtayno, ɗi no min kadi ko honɗum hirsanton, ko honɗum hirsanton mi, min kadi Allah tagiri on, tagiri on non. En fof en ngari ka Allah ɗo, ko honɗum, ko honɗum, en yewtayno haa tawi en haana ɗi hirsude. Kono ɓay Allah waɗi ɗi fankuɗi, ko ɗum waɗi haa ɗi wondi neema, ko ɗum si bahimatul an'ami, ko muumi neemoraaɗi, ça fait na yo ɗi wowlu, si ɗi wowlay, ɗi waataake naftoreede, ɓay ko bee, kadi a anndi kanji ko ɗi consolateur ndaarande en, enen. Ko Allah mari ɗon teewu fii me'en, haa tuma tawi haaji men yani wo, hirsen yaltinen wonki kin hetten teewu on. Hara bonaali. Hara bonaali ko neeɓi, ko neeɓi. Amma enen sen ƴetti jooni teewu en waɗi e consolateur, neeɓi haa haray teewu ngun no hecciɗi, kono haray ngu o yahi. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum ɗon, woni ko ɗowti en ka anna ɗo fii si haaji men yani, e on no hirsen haa gaynen, nafitoren. Nafitoren haa gaynen. Donc, haa nde yettude Allah e mum. No woniri. Woni landal maɗa ngal fii neɗɗo on ma neɗɗanke on e jinna on, ko naatanta yiite. O andi lasili on ka aljanna atta en tageede. Andi ko lasili on ko woni ka aljanna. Ko ɗum ɗon si wonti yeddi Allah, o maayi ɗen o naata yiite, sina o heɓa yaafuye. Hiɗon andi naatugol yiite ngol ko automatique. Ko neɗɗanke yewta no foddi naato yiite nge si o bonni. Fii honɗum? So ñande alqiyama, o hersoyay Allah haa alaa ka o suuɗo. Hiɗon andi ka anna ɗo si tawi jooni almaamiijo ma aden koohoojo nanngidama e suddiiɗo janano. Sago makko yo suuɗo, hana yimɓe yi'u mo. So yimɓe no waawi suuɗade yimɓe kañum, ɓe acca o hammira e leydi goo, yaara Serkoto, ma ɗum yaara Kundaara. Ɓe acca e mo yi'ude, on se ɓe acca wowlude. Kono Allah kan alaa ka suuɗɗaa mo. O Allah ɗum wulni yiite nge haa gayni mari hebuno nge ɗon. Si wonti hersi Allah haa tawi alaa ka o suuɗo, Allah yo a naatu ɗo. So wonti naati yiite ngen ton, nguli yiite ngen e sonja yiite ngen, buumanay mo hersa ko hersi Allah kon. Ça fait hersa Allah kon no muusi ɓuri yiite ngen. Allah no wi'i wata neɗɗanke on e jinna on yeddu Allah haa tawa ko yiite wonoyta lekki makko kin, ko yiite wonoyta ka o soroyta ɗon o suuɗo hersa Allah kan. Nge sonjay mo. Honɗum waɗi? Si tawi jooni hawri e no annda goɗɗo no waɗi invitation, no defi ñaameteeji, goɗɗo kañum reedu mum no muusa, tawi hawri so opéra ka o maaya. Anndi on na yawgol ka invitation ka ñaametee. Ka ñaametee to woni haaju makko, yawgol ka opérete to. Alqiyama noon, alaa ka suuɗe, alaa ka loote, bakkatu on si wanaa ka yiite. Allah faalaaka on naata yiite goy. Ko ɗum waɗi so inni, mi haɗiima ɗiɗo, haa ɗiɗo hersinoyam, hersoyam ñande alqiyama, taa ko yiite suuɗotoɗaa. Nge sonjete nge lorre, an e jinna, jinna e neɗɗanke on. Ko ɗum addi o naatu yiite, ko tawa ko o soyi hersa kan. Haa o inna Allah, ana ɓurna ka yiite ɓurani mi ko wonmi ɗo ko. Haray bonɗo, bonɗo no anndi no hatonjini e looci. Ɗum noon nde looci ɗin ton, alqiyama ko yiite, Allah dandu en. Naam, amin. Ko lanndiɗaa ko woni ko hattan aduna yona neɗɗo? Naam. En juutna, en juutita ngal ɗo. Naam. Ko an neɗɗanke no ɓuri aduna o. Naam. Kanko ko yo rew o feƴƴa. Ɗo na ka o heɓa. Ɗo no fanɗi ka o yoɓe moƴƴere, no fanɗi ka keefeero lette. Ko to yaaji, ko ton juuti. Donc, ton no juuti, ton no ɓuri neɗɗanke on, gaay neɗɗanke on no ɓuri aduna on. Ɓay non woni si tawi suddaare nde woni 1 mètre, an a woni 2 mètres, nde waawataama suddude. Sa ñaɓi dow ga, ley ga ñorto. Sa ñaɓi ley ga, dow ga ñorto. Ça fait ko ɗum waɗi, ɓay non woni ko aduna hun kun no fanɗi, kun senndaama non mo kala ƴetti seeɗa, ko ɗum hatta mo kala ko ƴetti ko yona ɗum. To non Allah timminay haa gayna, ɓeyta haa timma, tawa neɗɗanke on, o lompa e nder mum. Ça fait, hi, no juuti ɓuri mo, no yaaji ɓuri mo. Ko ɗum waɗi hatta aduna yona neɗɗo. Ko ɓa neɗɗanke no njanɗi ɓuri aduna on. Si ɗa ɓuri huunde, a waata, ɗa waawi ƴettude, honno, waawi ƴettude woofoonde naada e nder horde. Kono waata ƴettude horde naada e nder woofoonde. No selli, no selli. Naam, allez. Lanndal ma ko lanɗa kon fii yiite ngen kañum ko aljanna on ko dame jeetati? Naamu. E, yiite ko dame jeeɗiɗi. Iɗen anndi si suudu waɗaama ɗo jooni, ndu mahaama ɗo, waɗaama dambuɗe jeetati. Naam. Tawi hato jini naata ko nder ton. Naam. Ina be naata ɗa yalta, naata ɗa yalta, naata yalta, haa ɗe wona jeetati. Ato, dambugal gootal yoni. Naamu. Aljanna noon ko dambuɗe jeetati. Ko honno noon ɗen ɗo woniri ɗe jeetati? Ɓay ko dambugal gooto marɗa hato jini e mum naate. Walla ka juulde, masalan, dambuɗe nayi, nayi no toon. So naati nokku ngo tan yoni. Ko fiyo noon ɗa kan jeetati. No selli. Ɗe dame, hinaa ka suudu woni, ko e neɗɗanke o woni. Heɓirɗe aljanna ɗen, ko ɗe jeetati. En yewtiino fii nafooreeji tere ɗen. Ko on tigi ndaari fii Allah, woni dambugal. Ko heɗii fii Allah noppi ɗin, woni dambugal. Naam. Ko yewtiri ɗemngal makko ngal woni dambugal. Naam. Anndi woni ɗo dambuɗe tati. Dambuɗe tati. Naam. Ko o meemi fii Allah. Naamu. Woni nayi. Dame nayi. Ko o yehi fii Allah. Naamu. Woni joyi. Ko o nafi fii Allah. Woni jeego. Woni jeego. Naamu. Ko, masalan, ko o resi. Fii Allah. Fii Allah. Naamu, dame jeeɗiɗi. Woni dame jeeɗiɗi. Naamu. Ko o miijii fii Allah ka ɓernde. Naamu. Woni jeetati. Jeetati. Awa. Ɗee ɗon jeetati, ko ɗum ɗo woni naade mo aljanna. Dame ɗen ka ko ɗii ɗo faggitii kon, ka moƴƴi ton, naada mo aljanna. Woni dammuɗe jeetati. Naamu. Awa. Ka yiite, ko ɗee ɗo jeeɗiɗi, hara ɓernde nden tawaaka. Ɓernde nden tawaaka e ɗee ɗo jeeɗiɗi limtuɗe. Naamu. Sa itti ɓernde nden ko jeeɗiɗi, jeeɗiɗi luttata. Ko on ti yeddiri Allah noppi, ko yeddiri Allah gite, ko yeddiri Allah ɗemngal, ko yeddiri Allah awra, ko yeddiri Allah reedu, ko yeddiri Allah koyɗe e juuɗe, naɓata mo yiite. Naam. Woɓɓe non kañum, na tere ɗen fof woni naati ɗum yiite. Ko senngo wooto tun, woɓɓe ko awra mum tun naati ɗum naɓa ɗum yiite. Woɓɓe ko yahugol tun ka Allah yiɗa yarlaaki. Naam. Woɓɓe ko heɗagol tun misikaaji yiɗo heɗo ko Allah aji hari armini. Hara ko nanɗe ɗen o golliri, ɗum ɗon naadi mo hiite. Amma non aljanna on kañum, gootun kadi e ɗi ma ɗiɗi ma tati foti no naada on e aljanna. Ñande ko sallam ɓay no Nelaaɗo maaki fii ɗe dammuɗe jeetati ka aljanna. Sayyidina Abubakar Siddiq landi Nelaaɗo Allah, ko mo naati, maaki gasa an a naati e ɗe jeetati non. Sabi an tere ma ɗen fof naatire aljanna. O addi o naatire aljanna ɗe fof, sabu ko heɗi tun Alqur'aana, ma ko ndaari ko Allah yiɗi yarli, ma ko nafi ko Allah yiɗi yarli, ma ko yehi, ma ko meemi, ko ɗum addi yo naati tere ɗen jeetati aljanna. Kono noon, na beeɗe fof, kono so tawi goɗɗo e jogii doole, o rewiri Allah doole waɗi doole ke waɗi e mum, Allah yurmene mum, no waawi heftino mo, hara kanko ko dambuɗe ɗiɗi, ma tati, ma nayi, ma joyi, kono noon yo taw hara ɗen ɗon jeetati o faɗaali ɗe fof majje. Haray yeeso newto, inchallah, e jama on anndu nafoore ko woni kon, subhanahu wa ta'ala, so tawi woni o inni aljanna on ko dambuɗe jeetati, e yiite ko dambuɗe jeeɗiɗi, ko ɓernde tun tawaaka ɗon. Ɓernde kañum tawetaake sina on tigi anni. Ko moƴƴi kon o heɓa e aljanna. Kono so tawi hawri o anni ko boni, sina on tuma o waɗi, tawetaake on no waɗi, sa ko ɗum waɗi ɓernde kan tawaaka. Ka naato yiite. Naam, naam. Hara yeeso newoto, inchallah, en heɗodii ɗo Ceerno Abdul Wahab, en ƴetti nafoore ko tawata kon hino yowondiri e ɗe lande ɗe men ardi e mum ɗo. Haray on weltanaama sakitangol en ɗowlu ngun, inchallah, haray en tintidi ka newi ɓuri ɗo, yeeso newoto.